jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare hannde ko ñalawma alhamisa hawri ko nogas jeena lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi no habaruji moon e ɗemgal pulaar ko siftinde on tan ko ɗo jamma hannde ɗo gonɗen ɗo en heddi kene wona capanɗe jeegom e jeeɗiɗi ñalawma ene wonde ere nogas e 2 minutes ɗum noon ko hadde woteji baɗoji ñande 2 novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi fuɗɗade ɗum noon ko siftinde on tan jamma fof kadi ma en ciftini yimɓe ko heddi e temps gotel ɗo ɗum habaruji meɗen ko ɓuuri hewden hannde ko États-Unis ɗum noon ma en guido d' abord ko fate en États-Unis relation ngaji muɗum hakkoto toon to Chine hono conseiller makko kanko janoɗo toon kanko Sullivan e relation ngaji kadi États-Unis ko fate Ukraine har Ukraine e Russie oɗo saha joni ma en jaa toon kadi relation ngaji toon to Gaza ƴeewen kadi ma en cakkitoro kadi haade men nadde entretien Kamala Harris on ƴeewen kadi holko jokkodiral gongal joni hakkude Iran e États-Unis surtout yen haala partude nucléaire donc ko ɓuuri hewde habaruji men ma en cakkitoro ko fate hono pottital kanko Kamala Harris e kanko kadi kanko Walz ɗum noon ko candidat ji ɗiɗi pour démocrate en joddiɓe hannde e dana bache ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma en gartu détail uji muɗum joni joni donc siftinde on tan hannde ko alhamisa nogas e jeenayyi lewru août hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ma en gartu joni joni so tawi Allah jaɓi. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiira moon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare no mbiyanoɗen e gardini men ni habaruji men ko ɓuuri hen hewde hannde ko États-Unis hono kanko ko Donald Trump ene wayno ko perɓodiral yimɓe makko mbadduno en e militaire uji toon to guernale gonɗe toon to Arlington ɗum noon Virginia ene wayno ko armée hannde waɗi kañum hoɗum déclaration wi wonde ko kanko Donald Trump walla campagne makko haalannoom gila tan wonde ko photoji o surtout ko fati hutorade ɗeɗon photoji politique ɗum ko hunde haɗande toon to ɗeɗon guenale surtout to oɗon section mo biyeteɗo section capanɗe jeegom ene wayno kadi armée o haali wi wonde ko kanko goto e militaire uji gardanoɓe toon to guenal to ene wayno ko yimɓe makko kanko Trump ardinoɓe makko ko kañumen puusi oɗon ɗum noon kono ene wayno oɗon sibabude añje ɗum ɗo haala ka juuta kañum hoore mum ene wayno yiiɗa kalmisade oɗo saha joni kanko Donald Trump e nder haalluji ɗi o haali wi wonde ko kamɓe d' abord o haalno ko guila hanki o wino koɓe tinani ni o tinani ni wonde ko yimɓe renoɓe walla yimɓe arduɓe makko mbadde toon e neɗɗo liggotoɗo toon to guenal to en ɗum kono ene wayno ko ñalawma hannde kadi o haali wi wonde ko yimɓe makko walla famille makko haalino wi wonde ko kala nde wi toon ɗeɗon guenale surtout yenna kadi tawde ko jaadoye famille ɓeɗo yo wat toon photo ji walla yo wat toon vidéo ji pour beele pour souvenir walla pour campagne makko donc ene wayno armée o ɗo saha kondini kanko Donald Trump hutorademo ɗiɗon vidéo ji wadde ɗum e TikTok e wadde ɗum kadi e campagne makko kanko Donald Trump hande habaruji États-Unis e nder jillu makko toon to Chine hono kanko goto e conseiller ji kanko président Joe Biden kanko e Jack Sullivan ene wayno o wonno ko Chine ɗeɗo balle ɗiɗi foof o wawi kadi jokkodirde tolno makko toon to Chine o wawi kadi kanko hoore makko fudditono président mo Chine Xi Jinping ɓe mbawi kadi haalde o wawi kadi fottude kadi e yimɓe ɓe ganduɗa gartiɗo gonɗo vice président toppitude ko fate armée toon donc e nder toɓɓe kaalaɗe toon ene wayno ko kanko kamɓe États-Unis e kamɓe Chine ɓe kaali d' abord wonde hol fayida gonɗo hono kamɓe Chine yooɓe mbawa respectude hono yimɓe ɓe ganduɗa henna ko sehilaɓe États-Unis ɗum noon ko sehilaɓe mbiyata ɓoyɓe ɗum noon ko Taiwan e jaa hen Philippines e jaa hen Japon jaa hen mawɗo commission militaire mo Chine biyeteɗo général Jean o wi wonde ko d' abord ene wayno ko taw kanko Sullivan o haali o wi wonde ko fayida ene waɗi fayida mawɗo so tawi dejere ne waɗi toon to ko mbiyata détroit de Taiwan ɗum noon ko maayo takkingo gongo hakkude Taiwan e Chine ene wayno kanko général chinois noon o wi wonde ko kanko hoore makko o rappeli o wi wonde ko Taiwan ko leydi joguindi autonome muɗum kono ene wayno oɗon autonome wonani pour ko ligne rouge so wi tan yimɓe waɗi ɗum mbina naata hen ɗum noon ene wayno ko rokki avertissement ferme ko États-Unis pour oto naate
ko rokkata armemaji toon to Taiwan ko e kadi oto nanno hoore mum e hakkunde jokkodiral Chine e Taiwan. Ko fate question battuɗe Philippine ene wayno dumunaji ɓen ɗo fof kañum ne jokkodiri e États-Unis. ɗum noon ene wayno o wi ko kanko général Chine o wi wonde ko États-Unis hutoro sibaɓe ne jokkodiral hakkude muɗum e Philippine tan ene haɗa Chine jogade kañum hoore mum droit e rende oɗon nokku. ɗum noon siftinde on tan ko Chine e Philippine oɗo dumunde fof ne jogui caɗele ene pelɓutira toon to maaji maɓe gontonde. ɗum noon o wi wonde ko ene wayno ko kanko Sullivan noon o wi wonde surtout nde général haalnimo wi wonde ko hoto batuji maɓɓe kamɓe américain ji garton surtout henna pour wallude Philippine walla koye noon. kono noon Sullivan haalnimo wi wonde ko États-Unis ene respecti goto fof leydi mum, kono noon ene jogui droit kañum nawde laaɗi muɗum e maaji surtout maaji surtout henno gueƴe biyeteɗo gueƴe Chine. ko wawi wonde fof haysinde caɗele no walla pamodiral ne wasi hewde hakkude mabɓe kamɓe Chine e États-Unis. ene wayno ko kamɓe ɗiɗo délégation ngaji fof ɓe goni koye fewjude oɗo sahaji holno non seulement no jokkodiral hakkude États-Unis e Chine no moƴƴirte, mais kadi ko kamɓe ardiɓe États-Unis e kamɓe ardiɓe Chine ɓe. ɗum noon ko kanko président Joe Biden e kanko président kadi Xi Jinping beele ɓe kalda téléphone pour mbal kadi mbawa wostodirde peeje nde ɓe mbawi moƴƴitinde jokkodiral gongal hakkude Chine e États-Unis. ha hannde ko fati États-Unis hono kanko gardiɗo leydi Iran hono Ayatollah Khomeini o haali hannde e nder caggal nde jokkodiri e jayniyankoɓe o wi wonde ko Iran oɗo saha joni ne udditi juuɗe muɗum yidde haaldude États-Unis surtout ko fate caɗele ɗum ɗoji kaɓirɗe nucléaire ɗeɓe gonnoɗe nden ɗeɓe kaldanno. ɗum noon ɗum ɗo kadi fof kadi taw ne teskira hono kamɓe Iran e wone oɗo saha ɓe mbawi ɓeydude kadi production moɓe joguino en ko fate en ko mbiyata stockpile. ɗum noon ko iranien ko fate en wadde kaɓirde taw ko nucléaire. ɗum ɗo fof ko hunde renotono nden ko hunde nde ganduɗa États-Unis ne wanno hen doole mum foof pour beele beele ko wiyete en organisation mondial toppiti ko fati nucléaire beele ne wawa inspectude toon to Iran. kono noon ene wayno ko tugui tan gouvernement Trump ɓen ɗo en kadi ene wayno ko ngal ɗo nanodiral samin kanko président Joe Biden kadi o wawani hesɗitinde ngal ɗo nanodiral. ko wawi wonde fof hono kanko Ayatollah Khomeini o e nder ko haali hannde o wi wonde ko kamɓe Iran eɓe berti juuɗe mabɓe pour yidde haaldude États-Unis ko fate no wurtinde kadi ngal ɗon kaldigal ko fate kaɓirde nucléaire surtout yen programme mo Iran jogui. ha hannde habaruji men États-Unis hono kanko gouverneur mo Georgia hono biyeteɗo Kemp pression woni koye makko oɗo saha joni. ɗum noon ko caggal nde kamɓe démocrate en toon to Georgia ɓe porti plainte toon board élection gonɗo toon. ɗum noon ko caggal nde yimɓe tato ɓe ganduɗa Trump ancien président Donald Trump waɗi yettini ɗumen walla haali en ɗumen ɓen ɓeyda e oɗon goomu toppiti ko fati élection ngaji. ɗum noon kadi nde ɓeɗon kadi kañumen koyemen mbaɗi luwaji kesi joni pour wonde hadde luwaji ɗi pratiquement ko luwaji ɗi ene wayno ko so tawi tan Donald Trump gagnaki ko hadde woteji ɗi contede. ɗum noon ene wayno ko ɗum noon de complainte uji ne waɗa kadi ene wayno kadi pelle goɗɗe toppiti ko fati en woteji moƴƴinirte ne porti plainte. hono kanko gouverneur mo Georgia o yamirino hono procureur général mo Georgia kañum hoorimi yo waɗ enquête. ɗum noon ene wayno oɗo saha joni andaka ko subabun enquête o walla koye noon. kono noon ne wayno ko o woni koye ƴeftude décision kanko hoore mum ko ittude ɓeɗo yimɓe tato ɓeydonoɓe toon e board élection toon to Georgia. taw kadi ko yimɓe ɓe ganduɗa kanko Donald Trump ko kanko yettuno ɓeɗon yimɓe haaɓe ɓeɗon yimɓe ɓeyda hen ɓeɗon yimɓe kadi e tungnade kadi hande habruji gumiɗon ko yimɓe ɓe ganduɗa hen woteji tan ujunnaji ɗiɗon nogas kañumen koyemen ko yimɓe ɓe gonɗinani hande résultat ji ɗiɗon woteji kadi ko yimɓe kañumen koyemen wannoɓe peeje foof beele woteji surtout résultat ji toon to Georgia beele ne mbasa gonɗinede walla kadi ene mbayle. ko wawi wonde foof ko ene fada oɗo saha hono kanko gouverneur Kemp mo Georgia hol décision mo ƴeftata ene wayno so tawi ƴefti décision kadi ha o naki ɗum noon kadi ma won yimɓe surtout supporteur Trump dariɓe contre makko siftinde on tan ko e dumunaji ɓen ɗiɗi yiyama hono kanko Donald Trump omo ƴetto hono gouverneur mo Georgia.
kono yiyama kadi balɗe cakkiti ɓennuɗe kadi omo yetta ɗum yidde kadi mataw on beele ne arta e makko beele ne walla mo surtout campagne uji makko toon to Georgia beele omo wawa gagnade Georgia kanko Donald Trump. Hande ko fati relation ngaji hakkude États-Unis e Ukraine e ɗum noon e tungnade kadi e habaru jaltuɗo noon pilote goto mo ganduɗa en dognannoɗo goto e avion ngaji F-16 mo leyɗele Europe dukkuno kamɓe Ukraine ɗum noon yoɓe kutor ɗum pour haare mabɓe nde ɓe goni toon hakkunoɓe Russie nde ene wayno avion goto ene wayno yanino ande yani nde noon ene wayno ko pilote goto ɓurnoɗo wonde pilote jeyaɗo Ukraine biyeteɗo Leski Mes kañum woɗum ene wayno ko ɓurnoɗo toujours haɓede pour mbe ɗiɗo avion ngaji F-16 beele ne dokke beele Ukraine ne rokke ɗum ene wayno ko kañum hoore mum kañum kondiranono oɗo avion ene wayno avion nde yande kañum hen hoore mum maayi hen ɗiɗon avion ngaji kadi ko dokkuno kamɓe leyɗele Europe dokkuno en hono Ukraine ɗum noon ne wayno ko ɓe kalino guila rawane wonde ɓe dokka ɗiɗon avion ngaji kono ɓe panno ko ha États-Unis yamira pour avion ngaji ɗi yo jaaton sifti noon F-16 ko ɗiɗo ko markuji Amérique feewni ɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko tungnade hande ko haalete wonno ɗiɗon avion ngaji e kaɓirɗe kewɗe goɗɗe ɗe ganduɗa ene kamɓe oronaɓe walla kamɓe yimɓe otanɓe dokki ɗum Ukraine ɗeɗon kaɓirɗe ha hande ene wayno ko eɓe gañi wonde ɗeɗon kaɓirɗe hono Ukraine hutoro ɗum e surtout e nder leydi Russie ko wawi wonde fof ene wayno ko tungnade konngol makko kanko Volodymyr Zelensky o wi ɗiɗon avion ngaji ene wayno ko F-16 ɗi ɓe kutorima ɗum surtout e Russie naɓe e surtout yen hadde won missile aji won berleteɗe ɗi Russie welloto toon to Ukraine ɗi kanko Volodymyr Zelensky o wi kadi ene wayno oɗo sa haysinde ɗiɗon avion ngaji ene balliɓe pour won gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa en avion ngaji Russie mbawa diwde e weeyo mabɓe kono e tungnade kadi analyse mo kamɓe américain ji ɓe kaali ɓe mbi wonde ko F-16 ɗi avion ngaji ɗiɗo ene mbawi wallude kamɓe Ukraine naɓe kono eɓe gandi won avion ngaji ɗi ganduɗa Russie jogui ɗum modèle ɓurɗo wonde kesmo ɓe jogui toon kamɓe e Russie naɓe ene wayno so tawi ɗiɗo avion ngaji ɓe mbi ene kaɓa e mabɓe weeyo ene wayno ko ɗin avion ngaji kawata ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni hono kamɓe États-Unis e kadi leyɗele Europe eɓene continue ankidde holko yandini oɗon avion e kadi holko woni mayde makko kanko pilote o noon ene wayno ubbama ñande alhamis nde toon to Gaza e tungnade kadi habaruji gumiri toon to Al Jazeera hono kamɓe Israel naɓe ene wayno oɗo ñalawma kadi ɓe ñalli toon bombude ko toon to wiyete West Bank noon ene wayno ko toon autorité Palestine naɓe ɓe woni e ɗum noon kadi e walla laamu gonɗa kanko Mahmoud Abbas o ardi e ɗum noon e tungnade kamɓe Israel naɓe koɓe kaali ɓe mbi ɓe mbaɗi toon Palestine naɓe ɓe joyo emin mbaɗi hen kadi neɗɗo goto e commando ji taw ko Palestine naɓe walla ko yimɓe noɓe mbiri terroriste Palestine naji coodno toon e juma ko wawi wonde hon Palestine naɓe mbi wonde mbarama hakke sappo e jeeɗiɗi neɗɗo mbarama toon kabaruji goɗɗi gummi toon hono kamɓe Nations Unies ene ɗum noon kadi surtout ɓenne ko gomu toppirde ko fate calal sibaɓe nde ɓe jiiɗi wadde vaccination ngaji toon to Gaza to ene wayno ɓe mbi wonde ko Israel jaaɓi oɗo saha joni ma dartin bombardement jum walla haareji mumen balɗe ɗe ɓe jiiɗi wadde vaccination ngaji ɗi ɗum noon ene wayno ko ene woodi heure uji subaka nde ɓen puɗɗoto dartinde haareji mumen ha heure uji jamma nde dartinde haareji mumen pour beele ɓe mbawa wadde ɗiɗon vaccination ngaji ɗum noon e tungnadi ko habaruji kaalaɗi hono kamɓe Nations Unies ɓe mbi wonde ko Israel koye ɓeɗon ɓe jokkodirta kala nokkuji ɗe ɓe jiiɗi yaade ɗum noon ko ñalawma fof ne woodi tan ɗoɓe jahata maɓe kalde ɓeɗon Israel naɓe kono noon ko fati kaldigal cessel fof ene wayno ko délégation ha Israel nan to Qatar hande kono noon ene wayno ko Hamas kam jaɓanirta toon e sibabude nde wiide ɗumen hono kamɓe Israel naɓe ñande fof koɓe weydoɓe hunde ko fati hen ko nandira ko e wonde koɓe jiiɗa réellement dartinde guerre o habaruji men hande to États-Unis ne wayno ma gartu hono ko pottital hono kanko vice président Kamala Harris ɗum noon candidat démocrate en e kanko kadi gouverneur Walz ɗum noon vice président e potti hande e CNN ɗum noon ko toon to Atlanta e nder pottital ngal ɓe namdama ɓe pottino koye Dana Bash ɗum noon namdiɓe namde kewɗe ɗeɗon jonde ɗum noon hakko haade men nadde ni e question ngaji walla e jaabuli kanko Kamala Harris e kanko Walz ɓe jaabi ɗi hono kanko Donald Trump juste nde ɗum ɗo haade mum fuɗɗade o windino toon kadi e page makko social o wi wonde ko gouverneur Walz ɓe mbiyata ɗum joni ko tampon team noon koye inde ɓe ganduɗa ɓe dokkimo kamɓe républicain eɓe toñamo sibabu nde toon to Minnesota kanko hoorema ko yamiri wonde sukaɓe ɓe
janngoɓe école aji tokosi yo dakke kañum goto fof kaccitari ndi mbiya ɗum tampon donc ene wayno ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe ɗiɗi fof ɓe kawri toon kanko Donald Trump noon o wi wonde ko oɗo gouverneur fotani yaadude makko kanko Kamala Harris pour jokkodirde e jaydiyankoɓe ɗum noon yaadiri e makko tan ko pour so Kamala Harris kalima beele mo kalta ɗum d' abord e kanko en gardinimo ko kanko Kamala Harris o wi hankkadi yonti wonde ha Amérique naaɓe leydi Amérique fof ene wayno tourne page ɗum noon woni ko hankkadi wayla no laamorto wayla kadi gueɗe mbaɗetene ko ɓooyi wayla kadi kala ko fate mettere no wano adana ɗum ɗon en gummo e ɗum ɗon donc ene wayno ko dano bâche idi namdademo ko kanko Kamala Harris d' abord koko fate d' abord e sibabude républicain ji kewɗi gaari toon to convention mabɓe démocrate ɗum noon kaali toon haalluji moƴƴi est ce que kanko Kamala Harris omo jogornomde républicain e nder cabinet makko so tawi o wotanama wonde kanko woni président o wiya maw ƴeftu républicain nde dano bâche namdimo noon holmo ƴeftor wiya ala ɗum yawi taw kono noon ɗum ɗo fof ko wiide tan wonde ko kanko Kamala Harris no famnir o wi ɗum no toujours kanko haɓama pour won noddude yimɓe fof Amérique ko yimɓe fof ma ndenta laamo ɗum e kadi nde mbawa wonde neɗɗo goto donc nde dana bâche namdimo kadi ko fati en oɗo saha joni o yiyama wayla gueɗɗe ɗe o haalno position ngaji makko surtout so tawi ɓe kaali ko fati environnement kanko nden o wiyanno ko fati cracking o yiiɗa ɗum ɗon kono noon joni o yamiri ɗum cracking noon ko peeje ɗeɓe jogui joni pour ittude ko fati minerai ji nder leydi surtout ko wayno pétrole en walla wayno ɓe jogui wonnoɓe koɓe nannata nde leydi ɓe peece ɗum ɗum ɗon ko hunde nde o wino wonde ko il faut ko ɗum haaɗe kono ene wayno oɗo sadio no arti hen o haali o wi wonde ko kanko kala ko fayide ko idée ji makko o meeɗa waylude ko hawnaki tan won gueɗe baɗoji ko alay saago kadi ɗum ɗon yaade e ko wiyete contexte muɗum donc nde dano bâche namdima holko jogori wadde ñalawma makko gadan so tawi o nommama président o haali o wi wonde ko malheureusement ene wayno ko Amérique yimɓe goowi dumunaji ɓe nuɗɗi kala garo toon laamotoɗo leydi ndi e surtout kadi o haali o wi kadi ɗum noon laaminoɗo ko adiɓe hono ɗum noon hayso haalani en ɗum ko Donald Trump haalata o wi wonde ko andiraki ene jogui peeje walla jogui programme uji taw ko ɗi ganduɗa en rendinde yimɓe ustude yimɓe walla yennude walla bonnude inde yimɓe e surtout caractére ko fati caractére muɗum e surtout kadi ene wayno ko bonnude kadi ɓerɗe yimɓe pour wiide wonde ko bonnude fayide Amérique e neɗɗagal Amérique o wi ɗum noon ene wayno ko feccude yimɓeɓe en feccude leydi ndi foof kanko Kamala Harris o wi ene wayno oɗo saaha omo faami omo andi omo sikki wonde yimɓe tampi ɗiɗon ngol ɗon laamgol ene wayno hankkadi yonti tande nde mbaylata mbaggu mumen donc dana bâche puusimo kadi wimo wonde ko yo haal holko woni plan ji makko kanko so ari o wi wonde so ari o yidito wadde d' abord ko plan makko mbiyata opportunité ɗum noon ko ustude kala prix ji ɗi ganduɗa gueɗe ɗe ganduɗa nde fof ne sooda ɗum ñalam fof ustude ɗum ɗon e kadi wallude yimɓe kadi jinnaɓe joguiɓe sukaɓe hesɓe sukaɓe jibinaɓe ɗon wallude ɗumen ko wiyete ujunaji 6 kako mbiyata taxe crédit ɗum noon ko impôt ustandi ɗumen ɗiɗon impôt ji ko fate so tawi ne jogui sukaɓe tokos o haali kadi gueɗe ɗe ganduɗa wallude yimɓe ko fate koɗande ɗum noon o wino wonde ko kanko hoore makko so tawi neɗɗo o soodi galle la premiére fois ma rokke kadi kene wonata $5 ujunere ɗum noon ko crédit ko fate cogguɗum ɗum o haali kadi gueɗe ɗe ganduɗa henna ɗum noon ko guilay ko ñamete ñande foof guilay tewuji en ha e gueɗe ɗe ganduɗa henna ñande foof ni coode o haali ɗum ɗo foof ko hunde nde ganduɗa wonde plan makko ma o haaɓe hen o haali kadi gueɗe kadi ganduɗa hen oɗo saha joni hay sinno ɓe dañi ustude ko fate insuline ɗum noon ko yimɓe ko cafroto pinguji yimɓe kutorto hen ko fate wonduɓe jaɓeɗen oye ɗum ɗo foof watta pour wattirde $50 par lewru ɗum ko fate yimɓe surtout yimɓe nayeɓe o siftini kadi plan maɓɓe kanko président Joe Biden ɓe joguino pour haaldude yimɓe ɓe ganduɗa fewnoɓe compagnie pewnuji leɗɗe surtout ustandi Amérique naaɓe ko fate coggu leɗɗe o haali hen kadi o wi wonde ko maɓe garda kadi ɓe ƴeewa kadi ene wayno ko ɓeydude kadi liggueyaji ene wayno wi wonde ko haysoɓe mbawi addude ken wona 800 ujunere liggueji caggal nde ko corona caggal nde ɓe gaari laamu ene wayno wi wonde ko maɓe walla kala ne hutore e leydi he ɗum kala ko yimɓe famille aji jiiɗi o donc o siftini kanko Kamala Harris o ko nder débat ji maɓɓe hitande ujunnaji 2020 ɗum noon kadi o haali no wi wonde ko kanko o riwtata ko fate fracking
o wi kadi e nder kadi ko woni vice président ko kanko hoore makko ene wayno o riwtani ko woni fracking ɗum ɗo kadi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi o wona kadi kaɗo ɗum ɗon nde ɓe namdi nde dano bache namdimo kadi ko fate no holko woni sababu kanko Joe Biden o ɗali ha ɗe ɓeydi bonde toon to frontiére uji to o waɗi ko wiyete ordre exécutif pour dartinde yimɓeɓe no nantirtini kanko Kamala Harris e tungnaade hannde ko sena haala ɓe wi hayso nde o jabaki ɗum ɗon o haali o wi wonde ko démocrate en ɗi mbawi liggudade yimɓe républicain ji taw ko conservateur uji pour wawde wadde facture goto taw facture o ne wawno wallude gueɗe kewɗe o wi ko noon nde Donald Trump tini kaɗo no haala kañum hoore mum wi wonde ko oɗon facture taw andi oɗon facture ko jogorɗo wallude ko fate frontiére uji zone no premier régla o sababu nde ene miiji wonde ko so tawi oɗon facture yeehi wallata ɗum ko fate campagne muɗum Donald Trump haalani yimɓe muɗum toon to congrès oto gotan ɗum donc yo facture yoɓe mbar ɗum donc ɗum ɗo fof e wiide makko kanko Kamala Harris ko gueɗe ɗe ganduɗa ko kanko Donald Trump waɗi ɗum ɗon e tumnade kadi ko haali o wi wonde ko so tawi oɗon facture yeehi so tawi oɗon facture wotanoma signinooma ene wawno ɓeydande yimɓe liggotoɓe immigration kene wona 1,500 neɗɗo ko taw ko yimɓe walloɓe toon to frontiére uji to nde dano bache namdimo surtout ko fate Trump haalluji muɗum ƴettoje surtout kucciɗe makko kanko Kamala Harris o wi wonde o jaabi tan o wi wonde ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe nayeje ko ɗum o andira ko noon woni fijirde makko o ñaagui dano bache yo fati question goɗɗo donc nde o namda ko fate question Israël ko holno jogori wadde kene certes eno holno Biden waɗanno surtout e wallude Israël o wi wonde ko yimɓeɓe yo paam d' abord o wi kanko ko fate défendude Israël ɗum ala ko jogori change ute hen o wi kadi o siftini kadi ko ñande jeeɗiɗi octobre kene won 1,200 ɗo mbarama toon e kadi yimɓe hewɓe nanggama toon kadi rewɓe ne wayno janama toon ko wi noon nden ko ɗum kadi o wi joni o wi ko Israël en jogui droit défendude hoore mum o Israël kadi ne wayno ko ɗum ɗon kadi ko hunde hay goto waytude hen Israël o wi ko noon holno Israël habtorto ni ɗum ko hunde fonde ƴewtede o wi oɗo saaha joni yimɓe hewɓe taw ko civil en Palestine naɓe mbarama toon eyyi ɗum ɗon kadi ene wayno ko hankkadi yonti ko nanodiral waɗe pour guerre o darto kanko gouverneur Walsh nde o namda ene wayno o namdama gueɗe kewɗe surtout hen o hutorima konngol e nder woteji ɓennuɗi wonde ko joguima fetel toon to guerre kono e wi wonde ko ene wayno ko o tooñi hoore makko o wi wonde ko ene wayno ko joom suudu makko kañum hoore mum ko jangguino anglais haalnimo wimo ko généralement kanko haalluji makko grammaire makko wona moƴƴo no fewi o wi ɗum waɗi hen sahaji mo haala haalluji moƴƴani o wi ko noon yimɓeɓe ko yimɓeɓe kadi ɓe paam gueɗe ko toñete koɓe attaque tama ko surtout toñde sukaɓe makko sifti noon tan ko ɓii ko gorko gondi e syndrome kañum hoorumum ene wayno ko nde bawmum jaaɓi wonde woni candidat de yiyama ene wulla ene wiiya ko o woni bawmum ne woya quoi donc kamɓe batti ɗum wayno kono toñangueji ni mbaɗi ɗum e campagne mabɓe o surtout kadi toñde sukaɓe makko kanko gouverneur Walsh walla toñde gueɗe ko fatuɗe dawaɗi makko o ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa hen ko hunde nde ganduɗa o jabata ko ɗum ɗon kono noon o wi wonde ko e nder ko hedde gurdam makko ko meeɗani wadde gurdam makko kanko hoore makko ko daradamo tooña neɗɗo meɗɗo wadde service o ɗum ko hunde nde jogorani wadde kanko gouverneur Walsh o haali kadi gueɗe ɗe ganduɗa hen parɗe yimɓe ronkoɓe jibinti ɗum ɗo kadi ko kanko hoore makko andi ɗum famille aji fof ne gandi ɗum ɗon o haali kadi gueɗe ɗe ganduɗa hen ko safaruji gueɗe ɗe poɗɗe hudere e gueɗe kadi kamɓe koye makko kanko e joom suudu mabɓe kutori ɗum waɗi ɓe dañi hen sukaɓe mabɓe yontaɓe ɗum noon o jogui sukaɓe ɗiɗo debbo e gorko kanko Walsh e joom suudu makko donc o haali hen kanko gouverneur Walsh kadi gueɗe ɗe ganduɗa yimɓeɓe dokke liberté wawde hutorade ko wiyete IVF ɗum noon ko ene wayno ko kala yimɓeɓe jibinta gueɗe ɗe ballata ɗum ha ɓoccoɗe mbawa wonde deydu mumen pour beelano daña sukaɓe donc kanko Kamala Harris o namdama gueɗe keɗe ko fate surtout henno kanko hadde président Joe Biden oppude campagne muɗum ene wayno ko toujours nde o namda o wiyata ko président Joe Biden ene wawi continude wonde président ene wawi kadi duuɓi nayyi goɗɗi wonta ene fewniti pour wonde président kono ene wayno kadi o wi wonde ko ndeɓe namdima holno tinniri wonde président Joe Biden natti wonde candidat o wi wonde ko wonno ko galle mabɓe ɓe mbaɗatno pasol caggal muɗum téléphone mabɓe ko soni
finalement o ƴefti téléphone o tawi ko président Joe Biden wimo wonde ko ƴefti décision o woppi natti woppi campagne muɗum o namdi ɗum o wi so aɗa siri o wi e on non siri o wi donc noon o tiniri donc ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa en kanko Kamala Harris o wi o yetti président Joe Biden o wi ko neɗɗo mo ganduɗa jiɗɗo leydi mum e kadi no yiɗiri leydi mum ni henna hunde fof ne jarani ɗum donc neɗɗo jiɗɗo leydi mum ɗum ala fof neɗɗo bawɗo wiyede ko kañum ɓuuri président Joe Biden e yide Amérique gatte kadi hono walsa kadi haali wi wonde ko ene weltini feewi ko woni oɗo ticket surtout wonde président makko jaadino makko kanko Kamala Harris e kadi surtout henna kadi mo welti kadi nde o yi ɓiyiko nde kañum hoore mum jogui holli hen fayida no fewi nde yi bawmum kañum numinade donc ene wayno ko ɗum ɗo foof ko hunde nde ganduɗa hen kanko Walls kadi wi wonde ko sukaɓe rende ɗum kadi sa yi sukaɓe kadi o wi kono noon e wayno ko ɓii ko réaction mo waɗi o kanko hoore makko woynimo no fewi e ɗum ɗon kadi surtout kadi yiide on o ɗum ɗo kadi ko expérience mo jogorani yejjidde e kadi kanko hoore makko weeli donc ma en gattu ha nakki balɗe garoje ɗe kadi surtout en e ruttitade réaction ngaji ko fate oɗo ngalɗo jokkodiral kanko Kamala Harris ɗum vice président mo États-Unis e kañum kadi woni candidat oɗo sa joni démocrate en pour ɗaɓɓude ardade leydi États-Unis e kanko e jaadiɗo makko hono gouverneur Walls ɗum noon ko entretien maɓe mbadduno e CNN taw ko journaliste biyeteɗo Dana Bashand ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum ɗo kadi ko hunde kamɓe républicain surtout kanko Donald Trump e kanko Jeudi gonno koye duddude oɗo dumunde no fof wiide wonde ko kanko Kamala Harris o yiiɗa haddude e journaliste uji o wawa jabade question ngaji walla wala ko haali e kadi ene wayno hay sinno ari ni o fotte e journaliste uji wonde gouverneur o e continue kadi critique de oɗo saha joni holko woni sababu marde oɗon par ce que oɗon ardemo ko pour beele ene wawa kaltudemo so kalima wawi wonde fof ma en gartu e réaction ngaji ko fati e oɗo entretien e kadi so hawnakki journal men jangma ƴeewa kadi holko yimɓe sondage walla yimɓe heeɗiɓe entretien o so tawi ɗum ɗon wayli position ngaji mum pour wonande surtout wonande wiyeteɓe indépendantiste ko fati e ɗiɗo woteji baɗoji ñande 5 novembre hitan ujunnaji 2024 bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sar ko ɗi kabaruji min jogonno on hannde ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma walla e oɗo jamma alkamisa 29 lewru août hitande ujunnaji 2024 yen mbaalo jaam on jarama.